communauté international. Woni CEDEAO, woni Union africaine, woni Union européenne, woni Nations Unies. Ɓe wonaa goonga ɗaɓɓata, ko ɓuttu. Ko ko ɓuttini kon ɓe ɗaɓɓata. Si ɓe tawi jooni doole ɗiɗi furtondirani, ɓe aray ɓe ɓiso fiita tampuɓe ɓen, leyiɓe ɓen tampu. Si gooto ƴetti looci no foccude goɗɗo, focceteeɗo on hino heññi ko foccetee kon, ɓuttetee hewre ɗum, ɓe fankay ɗon, wasi ɓe reenaa goɗɗo no foccude goɗɗo. Ko ko wonmi e wowlirde ɗum hino selliri wa ƴi'e buki. Ko men ronkondiri, wota o hoolor communauté international. Ta o hoolor. E kadi communauté international hino bonani wawɗo wano Alhaji Sellu wa'i non. Innoowo on ko goonga tun rewata. Innoowo on o yiɗaa gere. Innoowo on ko valeur républicaine. Communauté international no bonani sugu ɓen. Alors, e septembre 2023, ɓaa mi wowli ɗum. He. Ah, jama on weltoraano. Résultat on hannde ka yiwɗen ɗon, hannde ni ni, ko on ɗum yiwɗen. Dumbuya no mari lobbying, lobbyji Alhaji Sellu ɗin ɗi gollaali. Wonno hara ha hin ɓay ko min kumpeti hun woni e wowlde, ha hin ɗum mettay woɓɓe goo. Kono non, bimbiiji ɗin holli en iwi on tumaati haa hannde, lobbyingji Alhaji Sellu ɗin gollaali. Jooni non ko min wiiɗo ɗi gollaali on woni ko bonni, kaa ko tawde ɗi gollaali. Lobbyingji makko ɗin, gundoteteeɓe makko ɓen, ɓe o yewtidi ɓen, ɓe o woni ƴettude ahadiiji ɓen, wonɓe mo e ɓen fodude ballal. Ko mi yi'unoo kon ɗum ɗon gollaali. Ko ko gollaali kon woni problème, kaa ko ko mi wowli kon. Ɗum ɗon woni goo. Ɗiɗi, mi wowliri wa sagguɗo e saggitoowo. Adii mi arde ka kene. Wondema bee o sansa yaadu makko ndun. Min non haa hannde mi innaali mo yo ƴettu finkaari. Kadi mi innataa mo yo ƴettu finkaari goy. Mi fillo ɗon. Haa hannde mi innaali mo yo ƴettu finkaari. Kadi ko mi wuuri kon mi innataa mo yo ƴettu finkaari goy. Min ko mi inni mo ko yo sansu stratégie. Fii kala woɓɓe kalifiya inna ko mi gerenteejo, ko ni e ni tate, ni e ni tate. Ko mi wi'i ko o sansay stratégie. Résultat on yaltoy honto? Ko ari Amérique ɗo, kanko Alhaji Sellu, 2024. O waɗi ɗo meeting, o wi'i yaadu makko ndun, stratégie makko on, o sansay, o ƴettay stratégie keso. Donc, kon ko o wowli ɗon 2024, e ko min mi wowlunoo kon 2023 public, ko honɗum seedi? Kaa ko ɓay kanko o wi'i o sansanay hoore makko. Kaa kan, e monsieur Léo. Kaa kanko ko ɓay o inni o sansanay hoore makko, jooni ɗum ɗon ella ala. Ko min mi wi'ino yo sansu kon, haray ella no ɗon kaa. Ko ko mi wowlunoo kon 2023, o wowli 2024. E ɓayle o wi'i o sansay stratégie, jama on sooƴuno sonki kelli ka saal haa sikka fan, deƴƴetaake. Donc en anndi haray ko mi wowlunoo kon 2023. Bone alaa e mum, ko ko haani waɗde. Ɓay kanko tigi o wowli, yiɗuɓe mo ɓen fof kelli cewtike. Kella haa darora kara han. Ay, ko ɗum noon min mi wowluno 2023. Si en iwi e ɗum. Mi wi'uno. Mi wi'uno. Wota o jooɗo haa Dumbuya gayna jooɗaade siŋa peɗa fesi. E kadi immagol yaaka communauté international innata ɓe sanction Lagine yo ɓe accu Dumbuya waɗa ko faala haa o fuɗa. Ko ella moolanaaɗo. Hay si ko kanko e Dumbuya ƴettodunoo nden feere, o yaha nulal makko. Ko ella nun. Ko honɗum o haanunoo waɗde kanko? Ko kipugol Lagine, kanko e Dumbuya ɓe heɓa haqiiqa kelɗuɗo. Ɓe daroda kadi, ɓe guurnida. Wa nden ñande, Dumbuya alaa hay gooto mo doga sina, jokka sina kanko. Miɗo reenunoo, hiɗo rentunoo, fof no rentunoo nden ñande, Dumbuya ko fulɓe ɓen woni ko faala. Fulɓe ɓen fof no iwri ɓaawo Sellu Dalen. Nden ñande ko Sellu Dalen o faalanoo. On erreur, ko mi inni ɗon kon erreur waɗi. Mo jaɓi hannde ko ɗum ko erreur. Mo jaɓaali hannde ɗum ko erreur. E kanko noon kadi Alhaji Sellu tigi, o fillitinoke ɗum ɗon ko erreur. Anno min mi wowluno fewndo waɗɗayno. Donc, si tawi woɓɓe goo seytinanii lan ɗum, ko ɓay awa haray na e hoore am min mi wowli. Ko e hoore makko. Kanko nde o wowlani hoore makko, jamaa on kelli welti. E 2025 ɗo, yaadu makko sakkitorɗum ɗum ɗo France. D'abord, Amérique ɗo, mi arata o Amérique ɗo. Ɓay o ari Amérique ɗo. Journaliste jokka radio inteɗo Mijaade Afrique, New York City, no wi'e Mamadou Balde. Ko on joginoo micro on. O lanndi Alhaji Sellu, wo manifestation ji ɗin waɗayno, GNM ɓen ka Aksiwal inna pinka, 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 pinka. Ɓay o wowli ɗum, saal on fof sonki. Non, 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 ta ɗuddata, ta lande Alhaji Sellu wi, non, non, non. Ko landal kendewal woni ko o landi. O wi ko sukaaɓe ɓen ƴantunoo pinka kon, min mi nanaano. Ko heddii ɗon ko ñaawane hoore mon, Ceerno May. O wi kanko Alhaji Sellu o nanaano. Ko Dumbuya nani. Ɗum ko honɗum yaadi e ko mi wowlata kon? Si tawi goɗɗo seytini ko mi wowlata kon, haray ko honɗum woni ko on tigi seytinanimmi? Sen iwi e ɗum, ko o sakkiti yawde France ɗo e 2025 ɗo. Sina mi faawi e décembre. Ɓay o waɗi yewtere makko nden haa o gayni. O wi'i, solution ji wuluure alaa. Solution ko gooto. Ko rattagol CNRD e Dumbuya. Ɓay o wowli ɗum ɗon kadi sonkano kella cowta kara han fankira. E ɗum e ko mi wowlata ko mi namo yo sens stratégique on no seedi. Donc ɓay haray ko min peti hunkun wowli, ɗum ɗon no metti. Kanko ko o wowli kon hoore makko no weli no hitti. C'est ça. C'est ça. Donc, haray non, min miɗo mari nden sattende ɓernde ɓuri on, ɓuri busi e mon. Tawde hara min mi ɓadike mo, mi ɓadike dow ton tigi. Miɗo andi himo waawi sansude stratégie, situation ji ɗin sansa fes. Mais woɓɓe e mon sikkay mi faala mo duñude e di e gulɗe. Miɗo andi si o sansi stratégie, situation ji ɗin sansa fes, c'est que miɗo andi mo mari doole mum. Miɗo andi mo mari doole mum. Mais min wonani lan problème sérieux. Honɗum wonani mi problème sérieux? Si mi anduno ko arayno, mi jaɓatano ɓadade haa mi anda mo, mi anda piiji goo, mi anda doole makko ɗen no foti, mi anda ko salori kon gollitirde doole makko ɗen. Si mi andano ɗum, harayno miɗo wawi wano onon, miɗo wawi wano fow, ano ɓuttanin mi dok. Mais miɗo mari nden sattede, miɗo mari nden tampere ɓernde, si tawi goɗɗo goo no jogii aala o salike eelaade. Hay ɗum ɗon no satti. Hay ɗum ɗon, ɗum ɗon no satti. E ko wakkilaare moolanaande mi heɓi feere no mi yewtira ko, ko mi yewti ɗo fof, hara mi heɓaali émotion de révolte. Haa ka mi anndi ɗon mo mari doole. Haa ka mi anndi ɗon o sali gollirde doole makko ɗen. Hay mi eɓɓi yewtere, mi buloo ko to mi heɓa émotion de révolte. Jooni, si tawi ko hulangol X e Y, jooni, si ko fiigol fii ko yo ɓuttu waɗu, est-ce que ɓuttu waɗi? O ɓuttini haa kanko o waɗaama hors-jeu. O ɓuttini haa yimɓe makko no nannge, no bonnane, no ware, hino humilié. Mi sikki haray ko hulugol gere waɗi ɗum ɗon fof. Est-ce que gere on rewaali e hoore makko, rewaali e hoore yiɓɓe makko, rewaali e hoore musiɓɓe makko? Si rewaali e hoore musiɓɓe makko, kono rewi no rewde e reway kadi e hoore yiɓɓe makko. Mi haaɗu ɗo. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ma salama. Ka woni ɗo, leñol men ngol. Hara en tertike ko feƴƴi ɓaawo. Bi 2010 addi fewndo ɗo. Ka 100 senda fof ko 98 ma 99 ko nokku ngootum woni. Woɓɓe no wiide en fotta. Ko honɗum haɗi gaynen? En fotta. Ko honɗum haɗi gaynen? En fotta. Kungi mum no mettanmi ko mi nanirta ko ngo ko fii alaa ko mi waawi. En fotta, miijite bi 2010 addi fewndo ɗo. En fof na sengo woto wattirɗen. Wonɓe yeeso ɓen ko honɗum waɗi? Ɗo yo yimɓe ɓen fenu wonɓe yeeso ɓen, foɓɓu mooɓike ɓaawo mo. Du'otooɓe du'ike, waɗooɓe kaalisi waɗi, dogooɓe dogi, wotooɓe woti, yaltooɓe piiri de piiri dama. Hay en heɓii ko innetee hay section kayu, hay section seppooɓe. Piiji ɗin fof moƴƴinaama. Onon wonɓe yeeso ɓen waɗɗon honɗum? Ɗo yo yimɓe ɓen waɗ ɗum ɗon ko yiltoto fahin, yilto hayin fahin fela jamaa waɗuɓe ko waawi kon ɓen fof. Ko honɗum lutti en waɗaali bi 2010? Honɗum lutti? Ko honɗum jamaa ɓaawo jooni lutti waɗaali? Yeetee lan ko honɗum lutti en waɗaali? Honɗum lutti en waɗaali? Wonɓe yeeso ɓen ko honɗum waɗi? Wonɓe yeeso ɓen, ardiiɓe o jamaa ɗo fof ko yaata million 10 yimɓe, ɓen ko honɗum waɗi? Ko honɗum ɓe waɗi? Ko honɗum lutti ɓaawo ɓen waɗaali? Torotooɓe Allah torike. Yimooɓe wacce yimi. Wotooɓe woti. Ferotooɓe kaaƴe ferike. Du'otooɓe du'ike. Piiji ɗin fof waɗaama. Section ji façon ji ɗin fof kireyaama. Ko hay waalotooɓe tallo groupe ji mum moƴƴinaama. Luttaa ko en waɗaali, enen ɓaawo ɓen. Wonɓe yeeso ɓen waɗi honɗum? Ko honɗum wonɓe yeeso ɓen waɗi? Holli ɓe faalaa laamaade. Holli ɓe tippi kadi tiiɗi piiyooɓe laamu. Ko o jamaa wonɓe ɓaawo ɓen fof waɗi kon fof haa fewndo. Wonɓe yeeso ɓen waɗi honɗum? Ko ɗo yiyata goɗɗo no sorto inna ɓe wallaaka. Ko honɗum lutti ko ɓe waɗante? Kaa ko yen hirsindir. Jonnen ɓe ɓe ƴakka. Ko honɗum lutti waɗaaka? Ko honɗum goɗɗo innata ɗo en fotta? Leƴol fottungol Lagine ɓuri Pullo Fuuta alaa. Yeesooɓe woni heɓaaki. La réalité, c'est ça. Yeesooɓe woni heɓaaki. Mo wowli ɗum ɗo, yimɓe ɓen coowo cikko, kaari no yawana, kaari no aña, bum, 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 bam, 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 bam. Ko yeesooɓe woni heɓaaki. Yeesooɓe woni heɓaaki. Si wonaa ɗum, ko yaata million 10 yimɓe wattirta senngo. Duuɓi 10 e ko fawi, tawata ka fewndiɗen ɗo fewndiɗen. Si yeesooɓe no wooduno. Ɗum ɗo yo welu mo welata, metta mo mettata. Wallahi. Mi wowlino ɗum, mi wowlito kadi. Wallahi, billahi, tallahi. Goonga wiyeten ko mo Allah lammini wo laamoto. Kono wallahi, billahi, tallahi, si a fecci, a ƴetti 0,1% o jama ko wattiri senngo woto bi 2010 addi hannde. 0,1% a watti ɓaawo an. Billahi, wallahi, tallahi. Ko laamoɗen ma, laamoɗen ma, leydi ndin wona ingouvernable, ta goɗɗo wawata laamaade ɗi huɓɓude on fof. Mi wondiri kaamil. Kono noon ɓay onon wonɓe ɓaawo ɓen, ko faala ɗon kon e ko sikku ɗon kon, hay si na ɗum ɗon wonta, hiɗon haɓɓiti wonay goonga. Ko ɗum waɗi si laawol mum majji. Yes. Bi 2016. Ko ɗum waɗi si mi yiɗa fillitagol piiji goo. Bi 2016. Lutta ko mi wowlaali. Lutta ka mi tippaali. Ka gasete tippeede ton. Fii no sottiren ɗo. Lutta ko mi wowlaali. Fii no yimɓe ɓen faamira. Ko onon, ko e mo on iwi, miɗo jinndude, mi détourna yimɓe. Mi waɗɗo aduna an on fof haa mi hewti Amérique ɗo, mi hewtini ɓeynguure an ɗon ɗo fof. Min e rewɓe an e ɓiɓɓe an e taaniraaɓe an, mi fof ko men Américain. Goɗɗo sorta e hunnduko mum, inna mi lan jinndude, mi ɗaɓɓa ko mi ñaama. Inna mi lan jinndude, mi ɗaɓɓa ko mi ñaama. Inna mi lan jinndude, mi arna ka yimɓe. Ko onon wii ɗum. Ko onon Pullo Fuuta wii ɗum. Min mi suuɗaaki. Si mi iwi Atlanta, mi fokkiti, mi waɗay photo an on ka avion, mi yaltina. Départ de Atlanta, direction New York City. Si mi lan iwde New York, mi yaha Paris, ma Dakar, ma ka mi yahata wo, mi waɗay. Suuɗiiɗo watta ɗum. Min si lan détournuno goɗɗo ko e communauté men, yon tigi ƴantan. Mi nana e woɓɓe goo no inna, men yeetama ɗum, men yeetama ɗum. Ɗo yo ɓen wowlu, yo ɓen ari ɓe ƴantan mi. Mi détournaali gooto. Gooto mi détournaali. Iwi 2016 haa 2020, ko mi jindi kon foppu, fii no heɓiren laawol. E ka jiifan yalti. Ko mi heɓata ko fuɗɗo wallitaade lan ko e novembre 2020. Lutta ko mi wula, lutta ko mi waɗaali. Pullo Fuuta on hino faala, mo faala kon yo waɗu ko faala kon, c'est-à-dire wona gaynanoowo mo ko faala kon o jokkata, ko mo faala on, ko yo on ɗon waɗu ko faala kon hay si o gaynata. Onon ɓaawo ɓen kadi hiɗon mari problème. Na yeeso ɓen tun mari problème. Hiɗon mari problème. Si wonaa ɗum, jooma hakkil, A uddita yiitere ma nden yi'a tawa ko gasata kon gasata. Ɓay gasata waɗi goɗɗum. Sa haɓɓiti ko gasata gasay. Kalo ɗon. Ɗon wonɗa e kalaade. Est-ce que ko mi jindi ko mbi 2016? Vidéo ji ko mi waɗi kon, yewtereeji ɗi mi yewti ɗin, ɗi foppu majji ko Pullo Fuuta hombo woni nanaali? Soosoojo saabota Allah, Maninkaajo saabota Allah, Foresteejo saabota Allah. Ko koyfitinmi kon fof, ko wowlinmi haalaaji wowlta ɗin fof, ko Pullo Fuuta on. E hoore ko mi jindi kon fof, mbi 2016, hara ko woni ɓaawo kon mi wallini to, ko fii Pullo Fuuta on. Ko fii Pullo Fuuta on. Mi maapaaki ko mi ñaama, mi maapaaki ka mi waalo. Mi haalani on, min e ɓeynguure am men fof ko men Américain. Si mi inni hannde État Amérique, mi gollata hay fus, jonne lan suudu ka mi wona, jonne lan ko mi ñaama. Ɓe jonnay lan. Mi ɓittaaki, mi maapaaki, mi miijaaki no mi wuurida. Mi nawnata nden nawnaare nde mi waaldata e ka suudu, min e ɓeynguure am nden fof ɓe ronka no men ñawndora. Ber ko ngurndan bani Adama wonata kon garanti. Mi inni ber ko ngurndan bani Adama wonata kon garanti. Min e ɓeynguure am nden, ngurndan amen ko garanti. Ko fii mon onon Pullo Fuuta on. Sago an, ngurndan ɗan mi wuurata ɗan, ngurndan ɗan ɓiɓɓe an ɓen wuurata ɗan, Pullo Fuuta on fof waawi non. Wonaa ko mi ɗaɓɓoye nokku goo, ko mi ara mi wurnira ɓiɓɓe an ɓen ɗo. Sago an ngurndan ɗan ɓe wuuri ɗan, Pullo Fuuta on fof wuuray ɗan. Ko ɗum woni suno ɓernde an nden, ko ɗum woni jogudu an ɗum, ko ɗum wonmi e haamanaade, ko ɗum wonmi e jindude, ko ɗum mi ƴettani risque, risque ji ɗi mi ƴetti ɗin fof. Naa fii no ɓeynguure an wuurira. Ko fii no Pullo Fuuta on foofirira kine ɗiɗi. Mais est-ce que Pullo Fuuta on faami ɗum? Est-ce que Pullo Fuuta on jaɓi ɗum? Est-ce que Pullo Fuuta on darike fii yo ɗum wonu? Pullo Fuuta on jaɓaali, faamaali, nanaali, daranaaki ɗum. Awa ɓaawo ɓen kadi, ino mari problème. Ino mari problème. Ƴette 0,1%. Ko mooɓiɗen kon de 2010 haa jooni, waɗon ɓaawa. Ndaaron si goɗɗo jooɗoto e jullere Lagine, o inna o fusay kokoore ka hoore men. Waawaa wonde. Wallahi, billahi, tallahi, waawaa wonde. Waawaa wonde. Kono ɓay Pullo Fuuta on yiyaali tawa. Allons seulement. Si Allah jaɓi, en yiyay ko habbi ko. Jam e kisal woni e men.